Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, ena wayno en garti kadi e windande men hande noon eɗen janga ko wiyete sinara. Wima noon alkulal ngal jangatangal tawde a andi ngal wiyete ƴettu 5 mbaɗa dow, 3 mbaɗa hakkude, 4 mbaɗa less. Ko ni alkulal darnirte wawa masade jange. Winama noon masɗe ɗe kewani ko 4 kaaɗi. Sa yi ene fillo ko ha walluma jangirɗum mbadi wondi, iwani ɗo wonno, artiɗo wonno. Ɗum saabi mbimami noon portal dow ko A, portal less ko I, tural ko U, kowal e sidda fof ko A. ɗiɗi dow ko an, ɗiɗi less ko in, to ɗiɗi dow ko on. Porgal alif, alif jowiɗo, alif taƴƴo foɗirte portal dow. Ngal less foɗirte ko juburiya walla yanara walla yorit. Tural foɗirte ko wow walla wow taƴƴo. Ay toɓɓel ngel foɗirte ko juburiya waɗe alif jowi dow mum walla yanara alif jowi dow mum. Ni foti ɗo tan teskoreɗa gandida noon pamira noon jangde ma yaawa. Kala ko windoya yeɓirma, bisimillah noon jangen. Qur'ana arab ummorto ko bange ñaamo faya bange nano. Dow on ton 5 fooɗani, hakkude 2 2 2 fooɗani. Less noon ko polle. Bisimillah jangen. Sa, si, so, as, kowal, as, mo sidda. San, sin, sun, less. Sa fooɗi, si fooɗi, su fooɗi, si fooɗi. Ɓamtu sa, si, su, as, kowal, as, sidda. Hakkude 2 2 2. Mbiya san, sin, sun, less. Pooɗa mbiya sa, si, su, si. Ɓamtu sa, si, su, as, kowal, as, sidda. Less woni hakkude o. San, sin, sun. Less pooɗa sa, si, su, si. Sa ƴeewi pular arab nandi yaadu. To bange polle kamɓe nandi, to bange sidda kamɓe nandi, to wasde fodde kamɓe nandi. Ɗum saabi mbaddanmami hen pular less to, sa saggi saggitma. Bisimillah jangen. Sa, si, su, as, kowal, as, sidda. Hakkude san, sin, sun. Less polle sa, si, su, si. Ɓamtu sa, si, su, as, kowal, as, sidda. Hakkude san, sin, sun. Ngara pooɗen sa, si, su, si. Ɓamtu gotel ɓaaren sa, si, su, as, kowal, as, mo sidda. Hakkude 2 2 2. Adi ko san, rewi hen sin,
rewi hen sun jippole ngala pooɗen sa fooɗi ko fooɗimo allif taƴƴo si fooɗi ko fooɗimo yanara so fooɗi ko fooɗimo taƴƴo si fooɗi ko fooɗimo yanara allif jowiɗo ni foti ƴettu kuƴol ma e karne ma mbañitoɗa jangga ɗigga a hoolaki hoorema ƴeew camorɗoma ɗakkoɗa sara makko o walluma ha jiiya lawol o walluma ha jiiya lawol aɗa yamon walluma noddu en e 00227 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiiya WhatsApp o caggitoɗa saggere ma a saggani ko ɗum jinmi yo Allah wallu yo Allah newnu ko musidɗo mon giɗo mon almudo mon nder e Bowal Yaya Ly Kawla Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam